Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ceerno Yahya Ali. Caggal nde jettuɗen walla julɗen e nalɗo makko en calmini dendagal bandiraɓe fof goto fof inde mum e yettode mum gonka mum e golle mum. Ñagade kadi jomiraɗo nde waɗante en jaam e cellal. En garti noon e yewtere men wiyetede joljole e carika mum. So tawi en hoore nde hande holko kaleten woni ko laamu leydi Sénégal e ñawoje maɓɓe woni gendarmerie en police en convocation ji limtinɗi lappeteɗe yimɓe. So tawi en gimmima e ɗum ma en gar kadi e no wayno AG mo Diomaye waɗanno o. Sen gimmima e AG mo Diomaye waɗanno o garen e 8 mars woni ñalawma kuftidinɗo rewɓe. So tawi en naati e nder mundi mum hande convocation ji limtinɗi ene jahana garta anan goto foof ene waɗe convoqué hay so tawi no esli koko noddete yo ar ina heeɗe convocation dow convocation ji so jomum ari waɗe mandat dépôt caggal mum wiye so ari waɗe garde à vue so yalte garde à vue waɗe mandat dépôt so yalte mandat dépôt haɓɓane bracelet électronique kono battede foof wiyete ko yaltu haydara waɗani ɗum kadi ko yatirde démocratie caggal. Eɗen gandi ko wiyete cour d'appel de Dakar par l'intermédiaire de sa chambre d'accusation financière a confirmé l'annulation du mandat de dépôt contre Farba Ngom. Ndun suudu no wayno ndun suudu ñamore wonno ndun suudu tumore kañum e koye mum kamɓe laɓɓini hande Farba wonande Farba kala ko tumeteno o batte kalis wiyano o ñaami haydara wodani hen nden noon Farba laaɓi wi ceer ɗum ɗon noon ko teddugal mawgal kala mbiyowo mbimi wimi e wimami ɗum ɗon noon soɓe nanguimo soɓe nangganimo kanko andi kono ko ɓurno wonde fayida ko wonande Farba wujji feni anande omo jeeya e lawƴoɓe kalis omo jeeya e pelle battam boniji en anande foof ala ko ɓe mbiyanimo ɓe garta hande ɓe mbiya o waɗani haydara ɗumne kadi ko yettira Allah no fewi. Caggal ɗum en jii Cheikh Omar Diagne kanko woni secrétaire général du parti Rassemblement pour la vérité andi ci dëgg RV-ACD kanko ne koye makko waɗa makko convoqué kanko noon eɗen gandi nde laamu nde Makky laamiɗo nde kanko wonno joɓetenoɗo ina ƴatto Makky ne huuɗo Makky ala ko wiyata Makky yaha e sernaɓe takka Makky fenade ha Makky nanggunomo kono joni noon no wayno oɗo saaha joni sawru maggu wayritima e dow hoore makko ɗum ɗonne kadi wontanima ganuma e haala ka o haalno wonande mayde Ablaye Ba ko ɗum o haalno joni noon ruttima wonide laamu ngu ganduɗa hoorema hay goto suusa haalde gonga o ɗum ne kadi eɗen gandi convocation goɗo kadi waɗanoma maître Moussa Diop kankone hoore makko kono nde o nototo nde o wiɓe ko paade kam mboɗo yaha mboɗo arta ete no wiruno ni ko noon ɗum yaari Allah waɗi no yaruno ni ko noon kadi o artiri ɗum ne kadi haydara rewani hen caggal mum noon eɗen gandi Diomaye kanko hoore makko o noddino potital ñande jeeɗiɗi ɗum ɗon noon woni landa makko biyeteɗo coalition Diomaye président nde ɓe jetti nde no wayno idi ƴeftude konngol ko Aminata Touré ɓurɗo lollirede e Mimi no wayno udditiri hande tubako gota ko Diomaye ɓorni nden noon inde wotere tan hande inneteɗo no wayno ɗum ɗon hande Diomaye kanko de o ƴefti konngol o yeddi han kala ko gandanɗa hoorema gondino makko o tutta ina haala e makko walla ina tumamo kono noon ko ɓuuri o wi no wayno kanko nde o woni e kaso he ko nden o noli Yacine Fall o noli Yacine Fall o noli kan ɗum ɗo président assemblée nationale o ko El Malick Ndiaye e goɗɗo o noliɓe kamɓe foof yoɓe jahanmo to Mimi yoɓe jahanmo to Abdourahmane Diouf yoɓe gar ballamo nagganamo omo darne yiiɗi darnude coalition o Allah waɗi ɓenne kadi nani gari jaɓɓi nde ɓe jalti ɓe mbaɗi AG mabɓe nde mbaɗi AG mabɓe nde ɓe guinniri no wayno goomu mabɓe o no wayno coalition Diomaye 2024 on coalition Diomaye 2024 o wi nde o société nde e on saaha taw no wayno Pastef wodani saabu Pastef Macky koko fusno Pastef ha Pastef lancidi
joni noon Pastef wodande kanko Sonko kanko hoore makko kadi o wotata o wotantake eyyi kono noon Pastef hade mum posede Pastef ne joguino ko wiyete parrainage ɗin parrainage uji no wayno kanko Sonko o fecci ɗum kadi e yimɓe makko goto o totti Habib Sy goɗɗo kadi o totti goɗɗo donc ala hen parrainage hay kayit goto hay signature goto Sonko rokkani mum nden noon ko yimɓe makko aɗa andi cakkimo no wirini cakkimo mbaɗanimo parrainage uji goto e mabɓe kadi sakkimo addoyi récépissé parti mum anan o waɗi on déposé on récépissé ko ni ɓe jaari ko ni kadi Allah ñawiri gueɗe ɗe o rutti kadi o wimo yo faam laamade bani adama ala ko wawani bani adama bandum to batte laamu ko Allah feccata ko Allah rokkirta ko Allah luɓirta nguɗo laamu noon so tawi min keeɓi ɗum minen min jeftirta hay goto ko sona jomiraɗo o o rutti kadi o wima kadi ina moƴƴi kadi paama ganda enen haade men arde no wayno ndiɗo leydi ndi woodino en gone mayri ndi wooda ma en nattu wonde e mayri ndi rutto kadi ndi wooda nden noon moƴƴinen gonangal ngal saabu foof koko jangtete janggo noon no wayno kadi ko jiiɗa ko so tawi neɗɗo dukti hay goto jabaki ɗum no wayno on woni koye duktade e hoore mum ɗum ɗon noon so neɗɗo no dukto e hoore mum ɗacce mo dukto e hoore mum ɗum ɗon noon woni ko ɗo wiyata jolfo wiyata so tawi neɗɗo no duga hay goto jabaki ɗum ɗon de hultu nden noon mbawilen komo hultu kenn kone sañna hultu ɗum ɗon noon kadi won message baɗɗo fayida no fewi mo Diomaye refni hen ɗum ɗon noon no wayni yimɓe hewɓe pamani on message o rutti o wimo no wayno min ko hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e tati nanmi Mbara ɗum ɗon noon ko haala makko woni ɗon il faut neɗɗo kaɗo haala il faut ganda ko woni aada e cosaan saabu leñol foof ina jogui aada mum no wayno hinde foof kadi ne jogui aada mum ɓe guilay pembigol foof ne jogui aada mum kamɓe sernaɓe noon eɓe jogui aada mabɓe on aada ko aada baɗɗo fayida no fewi ko wiyata ko enen ina moƴƴi yimɓeɓe paama e nder sernaɓe neɗɗo no wawi wonde suka duho tawa natani Mbara neɗɗo no wawi duhade nde woni suka nde ya ha resa fuɗɗo nadde Mbara nden noon il faut que yimɓeɓe paama nadde Mbara nde ko nde woni nadde Mbara ɗe ko ɓe wiyata lel kamɓe nadde Mbara nde ko ɓe ndendina ko wiyete génération e on génération 93 kala ko naati hen Mbara ko on génération noon anan ko génération mawɗo ɗum ɗon wayi tan ko waddaɓe recruté e nder leydi Sénégal fof nawe mbaɗe formation banggo wona génération goto wiye génération 93 banggo ɓeɗo kamɓene ko noon génération o yaari génération omo wawi huftidinde Sine foof e feccere Saloum taw ko génération goto on génération goto noon no wayno kadi ko heewi ina e nder hen saabu horma ina hen anande e hakkude mabɓe pasiragal ina e hakkude mabɓe enɗam ina e hakkude e mabɓe no wayno kadi cattidigal kadi ina e hakkude mabɓe on génération nden so goto memama anan kamɓe foof koɓe immotoɓe nden on génération woppude goto no woppude serde joom suudu mum ɓuuri taƴodirde ɓuuri webde e taƴodirde goto e génération o hollima ko génération minen ko 93 woni 1993 min naati lel o noon ko lullo ɗo ma jangguine toon pinal ma jangguine toon peewal ma jangguine toon pertal ma jangguine toon needi kono ma jangguine toon cuusal kadi e jamaragal ma jangguine toon kadi holko wonata gorko e goragu ɗum foof ma jangguine toon ɗum ɗon noon so tawi neɗɗo famani kan ɗon haala ko haala mbatka faari ko yidde wiide on andu min kala ko watte e bane ma jangguine toon kadi gande mabɓe kamɓe seriraɓe ɗum ɗon wenandima wiidemo andu min omo kalletade no wayno hande gueɗe kewɗe mboɗo somi ɗum ɗon noon firti eɗen mbiya o jaabimo min mi wona an sa wiyama sa luukama tan doga moloyoɗa rewɓe nder mbiya bois sacré ko rewɓe goni toon moloyoɗa rewɓe min wona gorko dogowo mi wona gorko moloytoɗo ɗum ɗon ko message baɗɗo message ɓurɗo moƴƴude yimɓeɓe mbaɗa ɗum décrypté par ce que kay aada seriraɓe jeeya nde o haali kan ɗon
haala Abdourahmane Diouf en kaali goto fof haali goto fof yeddi anandi goto fof ɓe ngari kono noon objectif o fof holdirde hande oɗo saaha joni eɓe peera lawol faade e 2019 élection aji 2019 par ɗaɓɓande koye mabɓe kamɓene hay landa goto ɓe jadata gueɗel ɗimel nguel en jii Sonkone kañum e hoore mum nde 8 mars nde o jaɓɓi rewɓe ɓe anandi o joƴƴini o wi gouvernement makko o foof ko capantati ministére kono ko ministre uji nayyi rewɓe meɓe goni hen rewɓe naayo meɓe goni hen omo yanana noon omo yakori rewɓe naayo ɓen ha aduna firto ɓen kam jamfotakoma nden noon o fuɗɗima sikkitade mataw ko yaade makko worɓe ɓe kamɓe fof koɓe jogorɓe janfade eɓe pati ɗo Sonko ɗum ɗon woni message uji ɗi guittunoɗen toon so tawi noon en garti kadi ko wiyete 8 mars ko en to gattan e dabɓa saabu 8 mars gueɗe kewɗe ina waɗe hen ko aduna o foof yuɓɓinta 8 mars kono noon won gueɗe kewɗe ina haale hande ha tengti e enen haalpulaar en ina moƴƴi paamen ɗum no feewi saabu e nder haallaji mabɓe eɗen nana koɓe mbiyata égalité ko potal eɗen nana mbiyata parité kadi na wayno ko potal kono ngal potal kadi yaari ko banggue eɓe mbiya kadi équité kadi ha joni ko potal kono on ngal potal ne kadi yaari ko fannu goɗɗo soɓe mbi égalité ɗum ko potal anani rip anande foof tolnoto ɗum ko potal rip joni noon soɓe mbi équité ko goto fof e fodde mum no mbiyaten oɗo aɗa jogui rewɓe ɗiɗo oɗo mataw ko métre uji jeegom e kaddata ɗum oɗo ko métre uji nayyi kaddata ɗum ɓuuri moƴƴude ko totta jeegom o totta nayyi o oɗo ko 11 ɓornoto e paɗe oɗo ko 9 ɓornoto e paɗe codanama 11 o 11 codanama 9 o 9 ɗum wiyete équité goto fof e fodde mum eko foti ande eyyi joni noon ko wiyete noon parité ko ɗum kadi koye politique woni parité so tawi wiyama état paritaire enen noon ko état feccere paritaire wona paritaire saabu so woni état paritaire hande eɗen jiiya sen jeehi e mairie ji walla collectivité territorial walla collectivité local en conseil départemental walla mairie wiya conseil ji ɗi son mbaɗi debbo mbaɗon gorko son mbaɗi debbo mbaɗon gorko ko noon ɗum woni parité sa yeehi assemblée national so waɗama debbo waɗe gorko so waɗama debbo waɗa gorko ɗum woni kono noon to ministre uji to ɓe jaɓani wadde toon parité par ce que ministre uji capantati so tawi ko rewɓe nayyo goni toon donc parité ala toon na manque wonde état paritaire ha joni enen en joogo ko noon jiɗɗen wiide kamɓe rewɓe ɓe eɓe mbiya ko potal ɓe jiiɗi effectivement ngal potal noon ina moƴƴi yimɓeɓe ganda holko woni potal e holngal potal ɓe namnoto potal saabu aɗa andi so tawi an a jibini ɓiye a nanni ɗum Qur'ana ɓiye debbo walla ɓiye gorko naggen ɓiye debbo a nanni ɗum Qur'ana janggui ha ko jinnoɗa ko a heeɓi a yaltini ɗum a yii paso makko poɗɗo resdemo almudo baɗono makko ni poɗɗo resdemo a ittima rokkimo on almudo resimo mataw on ɗon ɓiɗɗo de o namnota ko potal ala sellata namnoto potal ko oɗo ƴefti ɓiyum waɗi e école soko o janggui soit o yalti ko jangguinowo o yalti ko docteur walla o yalti gueɗe goɗɗe anandi o ƴeftama omo liggo to liggoto to nawayno so tawi koɓe tato koɓe naayo hande ɓe liggoto e capanɗe tato worɓe woɗɗe hono no ɓamini kono noon programme o ko heure programme o ko goto heure o ko goto ɓe mbiya noon ɓaade programme o ko goto heure o ko goto yo jobdidi won gotel gueɗe goɗɗe gueta eɗen jiino avantage uji kewɗi no wayno worɓeɓe ina keeɓa ɗum e nder gollode rewɓeɓe keɓatano ɗum so wayno ko wayno ko wayno mutuelle de santé neɗɗo so tawi ko gorko omo wawi safrude joom suudu makko safra sukaɓe makko safra sehilaɓe makko tawi debbo o wawa safrude haydara e nder mutualisation o en jii kadi so tawi gorko o omo liggo no wayno debbo makko ne heeɓa anande pension mum so tawi o maayi kadi debbo o ina yaaha ne yomnoyo mais debbo o pourtant kanko ne omo wawi liggade tawa desɗomo kañumne ko basaɗo ala haydara nden on gorko ne kadi ne fonno wawde yobnade sukaɓe makko ɓe jibini ɓe ne poti wawde yobnade so maayi janggo kadi sukaɓe makko walla worɓe makko ne mbawi yobnade caggal makko ko ɗum ɗo ɓe namnoto kamɓe égalité kono ɓe mbiyani yoɓe pot e worɓe saabu debbo hande hayso woni no général de l' armée sénégalaise ko kanko e grade makko e gandal makko e fofo makko ko caggal gorko o walata nden noon yimɓeɓe ina moƴƴi paamen holko haalaka soomi no wayno
eɗen mbawno yaade ha ɓuura woɗɗude, kono noon ñaagui kadi yaafo balɗe ɓennuɗe ko dande nde ko nanggano andi tampere ji en sa ɗum ɗoji foof dande nde nangga. kono noon ɗum taki gueɗe kewɗe wirtima en mbaɗani hen. ɗum ɗon mbannoɗen jubbande seeɗa kadi addande bandiraɓe yeeɓoɓe Ayaw Diine TV e ballal ceerno men ceerno Yahya Ly. noon mi salmini on, mi juurima on, mi ñaganima on jaam e kisal. aɗa andi ilal liqa ha saaha goɗɗo.